assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde e mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamis hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo mborosaw holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo addanden ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi bani mon debba Aissata Ndiaye bamum Moussa ñama baba no subaka waɗi yettude Allah subaka e ɓuuɓol mum dagare e higgu mum e ɓuuɓol mum yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude jinnaɓe eɓen halifaɓe diine halifaɓe aadati manan ɗiɗon no Aissata Ndiaye calmini kamɓe kala tawateɓe nder ebowo leydi yeɓiyankoɓe Piindi TV non tigui aadi billa aadi salade aɗa ɓuuri firtuɗade arde huftidindeɓe oɗon aadi roɓindu jayndeje kala e subaka non tigui aadi meɗen e mabɓe ko tottudeɓe subaka fo ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hande baba Moussa e ko noon tigui ene wayno jayndeji leydi Sénégal e kuuɓal ɓe garti ganduɗa ko ya goɗon seppo hanki ene wayno société civile wonno to place de la nation taw ko ya seppo wongo hallaji kono kay on fonno dowrugol ene yaaje nder jayndeli leydi Sénégal jayde vox populi udditidama ko noon tigui ɓe garti e goɗon seppo ngo ganduɗa yowitno ko alhaaliya wasa yadde oɗon parrainage ene wayno noon ɓen tigui seppannoɓe activiste en sappo jettoɗe mabɓe paamo juuɗe ene way noon jeeya hen Guy Marius Sagna Dame Mbodji e Baye Niass ene wayno oɗon police noon waɗi avorté oɗon manifestation mabɓe Cheikh Oumar Ndaw RV République des valeurs o wi ko ganduɗa ko goɗɗe walla mbiyana kuule goɗɗe peeje goɗɗe eɓen pewja ɗum foof de ko wasa yadude oɗon parrainage mabɓe kaaɓe ɗum tigui ha yatira caggal ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde vox pop ko wana ɗum ko colonel Assimi Goita on mo ganduɗa ko gardiɗo leydi Mali oɗo saaha ɓe garti ganduɗa kay ɗon invitation mo ganduɗa lombama joom makko gam tawtirede on sommet extraordinaire 25 mars to Accra leydi Ghana gam desude kongue ala haali situation du Mali politique comme économique jayde enquête koloski jayde enquête ɓe garti oɗon démocratie leydi Sénégal oɗon parrainage fichier électoral e ɗiɗon cartage électoral ɓe mbi ko démocratie sous tension ene wayno ko caɗele tigui woni ko teska e oɗo saaha controverse e wayno e wiide professeur Moussa Diaw gueɗel gotel de e oɗon processus électoral ene foti hormede oɗon pierre angulaire e oɗon stratégie walla mbiyen ɗiɗon structure ganduɗa kay jowtiɗe indépendante manam goto e mabɓe kala woppa ɗiɗon tigui gam kay tindo ɗiɗon sungoji Aissata Ndiaye ɓe garti e hoɗon haali tigui no hannirta ni inauguration po o Marsassoum e pont Foundiougne ɓe garti hen désenclavement gam de itude fadene kono kay yaccinde oɗon jahangara leydi Sénégal ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde enquête jayde besbi le jour arti oɗon opération commando législative Benno Bokk Yakar ene pele ganduɗa kay yidde heftude Dakar no hannirta ni ɗum ko caggal sungoji ɓennuɗi waseɓe tigui hebde ɗo polgo ene wayno noon eɓene pele beele de fewjude haali ɗiɗon sungoji législative payaɗe beele de haaɓe keɓa tigui ɗum ko wiite gueɗe paydinde ɗo e Dakar Augustin Tine ɓe mbi ko kanko tigui yowti gam kay ƴewde wadde reculer les morceaux Aissata Ndiaye wadde regrouper leur troupe ganduɗa ko gomuji mabɓe kala tafto nguɗon kono beele de Benno Bokk Yakar ine daña polguɗo e nder Dakar l'observateur ɓe garti e ganduɗa kay oɗon législative 2022 31 juillet ene wayno e wiide mabɓe le jeu du DPS opposition leydi Sénégal PASTEF e PDS Benno Bokk Yakar jafoɗon Benno Bokk Gis Gëmsa Bopp kañumen kala hayso tawi ganduɗa ko Aissata Ndiaye mbi jaadani e parrainage kono de jeehi keɓoyi ɗiɗon ganduɗa kay ko fiche ji wadde mbiyanna ɗum noon ɓe darotono ɓe mbasa addoyde fiche ji ɗum no sa yaadani hunde kay waɗa ɓe puntan ko activiste yoɓe jiiloyo baɗɗo parraine liste uji mabɓe ɗi ko ɗum ɓuuri guilay law ɓe mbaɗi tiire ganduɗa ko fiche ji mabɓe kamɓe kala goore mabɓe fof heeɓi fiche mum ko ɗum ɓuuri mabɓe ni ko ɗum woni lawol yoɓe mbaɗoyi parraine tawde go wona c'est pas la première fois wona ngol lawol woni goo yoɓe mbaɗoyi jayne gendire le soleil ko noon tigui le soleil national arti koye oɗo régulation commande publique ala haali ko yewti e jeereji leydi Sénégal walla mbiyen oɗon fannu faggudu ARCOP nguɗon goomu autorité de régulation de la commande publique ARCOP ko kañum de ganduɗa kay artira en ganduɗa kay e nden darde mum sembude kam kay lomtoto ARMP ene wayno no Aissata Ndiaye ɗum tigui woni ko tawete e nder ndeɗon jayde le soleil national kono kay ɗiɗon délégation ngaji service public e ɗin contrat ji partenariat cifodiraɗi foof noon ko avantage e wiide ɓe tigui ganduɗa ko ɓeɗon jayne koɓe le soleil en tawi e nder hello mabɓe ɗiɗaɓe ko wona ɗum ko ɓe garti ganduɗa ko explosion on citerne ammoniac to Sonacos mo Bel Air ene wayno ɓe mbi
mbi waɗi duuɓi capan tatiya hande tigi wono on drame industriel ay sen yaay pital kewɗi kedi noon wallahi ɓoyi jayde quotidien le quotidien arte oɗon Assane Maguette Diédhiou gonɗa ko soldat mo fittani mum yoɓa to diwan mo Casamance ene wayno kanko goto woni mo fittani mum heddi hen e oɗon armée sénégalaise e sen jeeyi kono ko hunde hulɓinide ɓe mbi ko tragédie familiale bamako di ko ɓertoɓe laaɓe MFDC jooɓi ɗo fittani mum kono yoga e frère makko ɗiɗo taw koye miltireɓe pittale mum ko hen keddi ay sen jeeyi ganduɗa ko yumma ko simtata ɗum walla mbiyen ko yumma ko haalata ko hunde yurminide nde ganduɗa nde huccidire ɓeɗon jeyni ko Madiambal Diagne wona ɗum koɓe garti fabrication vaccin ɗo e nder Sénégal IPD Institut Pasteur mo Dakar ene ganduɗa kay juɓɓudi gam kay oɗon vaccine pol ɗo e nder Dakar jeyde les échos ɓe garti ganduɗa koye oɗon fannu coftal ɓalli Égypte Sénégal ɗum koye janggo jogori wonde saabu sa yi ha joni mboɗo waɗi supporté il faut dire mondial janggo jogori wonde ɓe wi ko la guerre des nerfs a commencé Aïssata Ndiaye Ahmed Salah wi ko si Dieu le veut nous gagnerons le match si Dieu le veut vous ne gagnerez pas le match ɗum noon woni ko tawaten nden ndeɗen jeyani les échos ɓe gatti tigui ganduɗa ko ɗeɗon caɗele tawatede toto CBAO nguɗon gomalani ganduɗa ken mbini ñanden juuji jajji teskama toon ene wayno ganduɗa ko koppereje cortaɗe ɗum ne tawi nder helmaɓe nayba kamɓe jeyani koɓe les échos Dakar Times oɗo ari koye oɗon fannu mo ganduɗa tigui ko diine ene wayno noon ɓe garti ndiɗon leydi Russie to tawteɗe ɗon caɗele walla mbiyanna to ganduɗa ko juɓɓini yaade yanoyde Ukraine e wiide ɓeɗon jeyani koɓe Dakar Times ene wayno de Russie ene jeeya leyɗele ɓurɗe sembude to banggue islam saabu 30 millions innama adeta ko wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah ene tawi nder ndiɗon leydi o wi ko hunde noon nde hewani haalede kono de Russie ne jeeya tigui ganduɗa ko leyɗele ɓurɗe mawnude nder winderte kono kay ɓurɗe hewde e julɓe ɗum tigui woni ko tawte nder ndeɗon jeyande Dakar Times ɓe gatti Mahamata Ali Youssouf on leader mo UMDD to Doha ene wayno noon il faut une réforme de l'armée tchadienne ngam kay caɗele ɗeɗo no tigui gakkere nden ka teskade to Tchad giwono hanet ni jeyde Stade udditama jeyde Stade arti oɗon barrage mondial 2022 e ngal pottal Sénégal e Égypte ene wayno noon ko hanki barode leydi men Sénégal ay sen ñaani gummi Marrakech to ɓe gonno e keɓungal ɓe jabani Caire ene wayno de ko janggo woni ngal ɗon pottital ɓe mbi ko les rions respire confiance et sérénité ene wayno ko hoolartigi e wakkilare ɓe jogui Aliou Cissé jeynen ko ɓi Stade mbi ko Cissé une invincibilité à préserver ganduɗa koy ko wasde lappede walla mbiyen wasde teskade défaite hunde tigui nde ganduɗa omo foti tigui wattude naguille walla mbiyen ko noon tigui foti jokkirde saabu leydi men Sénégal ene yiiɗa yeede la deuxième fois consécutive et on rendez-vous mondial coupe du monde 2022 to Qatar ɗum ko caggal 2018 Aïssata Ndiaye nde ɓe jano to Russie noon tigui Sénégal ne yiiɗi yiyeede toon tigui kono kadi ne ñaagui heɓa kupo addana en wona kadi welamma e sénégalais ɗi foof ɗum noon Ba Moussa ko noon ndeweten udditen hello wongo en keddoto tan ha joni banggal dawrugol no kaaliɗa ɗum joni ni won hen ɓe ganduɗa ɓena calo parrainage kono ɓe ƴettoyi liste uji mabɓe walla mbiyen fichier ji mabɓe ɗi ganduɗa ko kañum woni liste uji parrainage ɗi ɗo ɓe foti yiilade ɓeɓe ganduɗa mbawata tagde haɓe jeeye sungoli ɗi aɗa andi Moussa Niang oɗo saaha haala ala walla haalde ko yidde tan hebbinde haala yidde addude coow kewɗo e ɓeydande hoore mum yenne tampere e ko ganduɗa aɗa andi a haalta ha rutte hen caggal walla ha itte tawde koko joƴƴinaɗo ɓe mbawno salade ɗum ko mataw ko guila adan nde ganduɗa wiyama neɗɗo wawa yaade élection tawa rewani parrainage guila nden ɓe ponno cala ɗum kono guila nden nde ɓe cali ha ɓooyi kadi ko ni ɓe mbaɗi kadi ɓe jeehi ɓe ƴettoyi liste ɗum ɗoji mabɓe liste uji ɗi ɓe jeehi ɓe mbaɗoyi parrainé e dow calogol ngol ɗon wadde noon ngol ɗo lawol ne yoɓe ƴettu liste uji mabɓe ɓe jiiloyo parrain ji ɓe gara ɓe totta Moussa Niang saabu temps wo nani yaaha te ka heddiɓene wonɓe ganduɗa oɗo saaha joni liste uji mumen parrainage fo timma exactement alandi c'est l'essentiel parce que hasa salima ganduɗa ko rewno 2019 ɗon tigui woni to rewde hayso tawi nawama assemblée e gueɗe mbaɗ noon hay goto wawa waylu ɗum ene wayno ganduɗa ko c'est l'état qui prône et aussi ganduɗa ko mbaɗa jaaɓi gueɗel gotel quoi so tawi a wi ka candidat a wawa dañde 37000 voix e nder diwan ma kada hebbina ganduɗa ko kada hebbina bureau ji fodɗi tan bon voilà kayitaji e gueɗe mbaɗ voilà donc nak ɓe ɓesgu Sénégal suuɓiɓe walla mbiyen ɓe ganduɗa kay ene kooli koye mon ɓe yo gaña ɗon tigui andire ko an ka candidat ɗon tigui an gandata hoorema ka candidat ti pour gagner les élections mais a wawa dañde 37000 voix tito sous-estime Aïssata Ndiaye bon mi sikku ça ne vale pas la peine et aussi seppoji ɗi ganduɗa ko gaari min garaji on n'a pas besoin de ça pour le moment quoi
l'inflation des prix e gede ban non ko dum buru jojude dal non tigi baba musa bange goddo woni adani so élection haalama yimbe be manja bindoyo lisuji di uddisi no gilol 3 elle wonno le 3 wala le 5 lewru ndudo du gonden fonno non dartade ko jango walla baawa jango hakkunde aljuma e samedi o uddata ne wi'ete tan e noddude e rango yimbe be kala mo ganduda carte mum d'identité ko non votant wonno hen yo ya wayloya jeye e lissuji électoral ɗi kala mo ganduɗa kañum ne yiiɗi ko waylude ɗo ganduɗa ko ɗon wotanno tawa neɗɗo ina wotanno hande Pikine hoɗo yi Guédiawaye walla ummima Parcelles hoɗo yi Pikine kañum ne fota waylude ɗo wotanno kañum ne yo yah wayloya ko ganduɗa ko kañum woni cartal mum d'identité daña carte d'identité gonɗo mo ganduɗa ma waw wodde e diwan mo woni o e ɗo ɓaadi ɗum ɗon ne ko erago ngo ganduɗa saabu neɗɗo hande musaña wa joɗa tan aɗa haala tel tawa an hay carte électeur ala musaña tawa an wona gotoyo saabu neɗɗo dandema e nder leydi ma ko carte électeur mo ganduɗa kañum joguiɗa saabu a wiyata an a wotanani kaari walla a wotatani so yimɓe ne kala ɓuura hen ɗemgal ala o waɗani o waɗani o waɗani kono annena waɗani haydara c'est très important wiide ganduɗa ko inscription e nder ɗiɗon listaji électoral ko hunde wonde fayi kene ko hunde yiɗade ene wayno ganduɗa ko ma ɓeydo wadde renforcé walla mbiyen ɓeydo hokkude ganduɗa ko valeur citoyenneté ganduɗa ko sénégalais aussi ko droit ganduɗa ko jogade carte mum électeur jogade dande nder leydi mum ɗum ko droit kala citoyen sabu ganduɗa sa ari aɗa ƴeewa wona gueɗe sa ƴewre ko so tawi aɗa wotanno walla an toi tu contribue quoi parce que tu as tes mots à dire an aɗa jeeya oɗon changement an aɗa jeeya ɓen ɓe ganduɗa en poti haalde leydi Sénégal sabu so ɓiɗɗo Sénégal o jaɓani ƴettude carte électeur subo ganduɗa ko janggo e jaam wadde mbiyen so yi caɗele leydi e fotani haalde fotani haalde koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye bamo Moussa Nia heɗano ene banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane Oumar Ba